Aɗa anndi wojere jogii nafoore renndo ko ina heewi. Wojere ina haawni ko ƴoƴe ɗe mawni. Wojere hay so jibine ngaska wonata e ngaska. So jibine ngaska wonta e ngaska he, holɗo wonata? So futuro ari hedde 6 heures arat, asto, ubbat ngaska ko. Ubba ɓiɓɓe ɓe. Ubbugol ngol kadi wona ubbugol ha majji. Duñat leydi ndi ha ɓadi yo ɓiɓɓe. Ina duñ ha heddo espace ɗo ɓiɓɓe mbawi foofude. Ɓiɓɓe tan poofa no jiiɗi. Tawa aɗa poofa. Taw goɗɗum noon wawa toon naat, par ce que woppat ko, goɗɗum ko ñamata wawa toon yaade. Taw muynini ha paari. Subaka law fajiri arta. Law yimɓe juulat subaka, sa reeni ngaska wojere ko nden arata. So ari kadi asto leydi ndi ha laaɓa, muynin ha para wattana wano. Ñalla e ladde kadi ha 6 heures arta. So muyni gay tan yaha. Eyi. Addat ɗum ɗon tan kadi ha ɓiɓɓe ndew. Nani. Borde wojere ina kaɓɓane cukalel ngel suwa waw yah.